caggal yettudi Allah jom baɗe bawɗo baɗo ko wela waɗono wela rutto waɗono weldira en juule rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam ɓurnaɗo e winder koddanulaɓe timmode annabaɓe ɓiɓɓe fulɓi antuɓi yebde a yawo Piindi TV son jii jonde nde sikki ala ko jondi waddude on julmbo wuuri handi machallah Piindi TV no waɗan on julmbo wuuri baɗɗo fayida holmo joddiɗen e plateau yontaɓe leñol ngol haade nden onon jallo onon jaafo nde tawno wonko welata kaalowo wellata keɗiɗo bandiraɓe on mbiyama julmbo wuuri e yarlade yafnade on kalko waɗa tan ganɗon ko yidde ko welmon nde tawno wona ñan foof baaba waɗi ngaari ko baɗɗiɗe yanata bandiraɓe enen ñaagui jomiraɗo jaam nde tawno so jaam ala jamma juulitake bandiraɓe sehilaɓe holla head men banggue ñaama on ko Amadou Accel Gueye wiyete machallah on ko musidɗo men bo wona musiɓe men on ko wiyete ko Amadou Accel Gueye hol dewɗo hen Tidianiatou Sarr onon ganti yiide ayaw makko ɗo e Piindi TV ko yummiraɗo gallo eno heno jeeya hol gonɗe junggo men nan on wiyete ko Jeeba Sow kañumne on ganti yiide ayaw makko ɗo e Piindi TV ko yummiraɓe Piindi TV o jeeya hol dewɗo hen on wiyete ko Djiby Diallo machallah on ne koye yontaɓe leñol ngol hol jimowo men Alassane Daly wadde hande ma wul ma wel ma yette ha ala no mbatten so wona goppen e calmidire rendo ngo e yeɓoɓe ayaw Piindi TV Amadou Accel jaam weltanama
dinaraye chala samasa eh chala lucha muroso hey Sherma Amadu Kuina Sherma Hame Baba Tala Mutilo Jiri Handura Pinya Madina hey Senegal nganu den kote dungal ngo den kote dungal wuri yen batini mu wuri dungal ma allazi fi dabanga ni matuawon sen Babakar Si iya dindare Sri Mansuur Si borom daara ji kame mam bañam ma kawla Ahmadou Bamba Ba Sénégal Tedungal ma gidam da tedungal ma gidam anda tedungal ma Amadou yen jul ma wuri yen batini ma wuri yen jul ma wuri yen batini ma wuri tedungal ma gidam Mashallah o morceau woni teddungal ma ndeysan teddungal dasetake rondete nde tawno teddungal e jam gondi machallah so jam ala teddungal watta ko mbiɗen ko rek so jam ala jama julitake ala no mbatten sona goppen Tidianiatou Sarr wadde rendugo ɓuri eyyi ɗum ɗon omo caggal yettude Allah ko julde rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en calmini moni kala inde mum e yettode mum kala daroɓe ayaw Piindi TV kala calminama jurama ɗum noon hande o ko ñalawma weltare ñalawma wurde sellude ha hawre julde taske nde wonnon gornanam hol yinnoɓe hawrude hen keɓani hawrude hande oɗon ñalawma ɗum noon en mbi tan ɓen kadi yo Allah wonɓe toon eɗen gandi kadi bandiraɓe wonɓe to prison ngaji ene jinno hawrude hande oɗo ñalawma gam kuccodirde ɓesguji munen kuccodira e galleji munen ɓen kadi keɓaki ɗum noon yo Allah yaltinɓe dow jaam heure laji ɗi ɓe mbannoɗi nde Allah hokkataɓe haqqillaji ɓe mbasa wattude ko way noon ɓe leeli ɓe hôpital uji kadi eɗen gandi ne jiiɗi hawrude oɗo ñalawma hande yo Allah hokkuɓe cellal e kisal haaɓe mbawa ruttade e galleji mabɓe ɓe dutto e ɓesguji mabɓe ɗum noon en beltima hande ko ñalawma weltare ko ñalawma julde taske juulemo wuuri bandiraɓe hettotoɓe ayaw Piindi TV ñande fof oɗon keɗo min minen goni haaloɓe onon goni hettotoɓe nde wonnoon haala weeɓani kala hen ko wawi musde en e kala saaha ko kattoɗon e jewte Tidianiatou Sarr debbo mo hornode Sarr yang on ɗaɓɓama yaafuya nde wonnoon neɗɗo timmi tan ko jomiraɗo subhanahu wa taala ɗum noon Oumou Dieng debbo mo jayirtulowole takkoɓe jubbi ɗoɗo looɗe ko noon tigo wiyata ɓe ruttayɓa konngol hande noon ko ñalawma weltare tigi rigui Tidiane machallah waɗi fayida ala no mbatten so wona Jeeba Sow salmidire rendugo waddema ɓe jomɗogori tigi Seydi Dieng caggal ne jettuɗen Allah julden koye nelaɗo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam eɗen gandi hande en jooɗima ɗo jonde julde taske en mbaɗino ni korka eɗen battani kadi hande wadde ko adi foof gaɗotomi wadde julmo wuuri ko enen e renduɓe ɗo gollal ɓe nde wonno renduɓe gollal ko ɓuuri hewde e haajuji mumen walla ko ɓuuri hewde waktuji ko kañumen ɓurata wawde wondude wadde Oumou Dieng Tidiani Sarr e dendagal liggotoɓe ɗo e Piindi TV mi wi on juulemo wuuri oɗon jarlo oɗon jaafo en mbaɗi noon kadi e dendagal yeeɓoɓe meɗen wattuɓe hakkille e Piindi TV no fewi nde wonno neɗɗo timmani saahaji aɗa haala cikka ko an woni hen tawa ko kalɗa ko no muusi neɗɗo walla tawa ko kalɗa ko wona ɗum mo famiri ɗum wadde dendagal bandiraɓe wattuɓe hakkille e Piindi TV
hay joganiɓe en caméraji ɗi nde wonno machallah soɓe jaggano hen hande en ɓe mbawatani yiide en wonno vidéo ji ɗi so jalti machallah guila e lumiére o guila e caméra o guila no yarata ni machallah ko golle tiɗɗe dariɗe woni ɗon wadde en mbiɓe gacce ngalama en mbiɓe kadi yoɓe julno wuuri eɓe jarloɓe jaafo en mbaɗi noon kadi e mawɗo meɗen Abou Samba Diop e questeur e dendagal yiɗɓe meɗen e sehilaɓe meɗen Seydi Diang e juulema wuuri tigi rigui haalama yooɗi feewi nde tawno doole liigo ko ndiyam wadde no mbiɗon ni tan wona jooɗiɓe ɗo kono wonɓe caggal gendiyankoɓe tigi rigui selluɓe sembinɓe ɓennen caggal meɗen kaw Abou Samba Diop mawɗo ardi bonnani Daouda Dia jiɗɗo pular balluɗo pular ha woni tigi rigui kon kadi technicien ji men eɓe jarani caggal nde tawno Piindi TV woni galle men subaka foof enen ɗo jaam tan woni ɗo wonɓe ɗo jiiɗi yummo jiiɗi baba goto kon kadi Piindi TV so wodino yeeɓoɓe ngala Piindi TV yaata wadde doole lingu ko ndiyam onon yeeɓoɓe ayawo Piindi TV minen duttin moon teddungal ngal nde tawno kala komin mbatno on jeeɓani walla on beelaka welta amen wadde ko welata moon tan yilte hen bandiraɓe sehilaɓe Amadou Accel nawte amen pulago
Bailai Salamalama Jamajame Nguidane Mayo Katanabe Luganabe Jamajame Jara Bola Biran Moro Arina Jabalibe Jabadegle Jamajame Hore Fon Amnebal Uromol Ayam Koli Jamajame Ayam Chore Ingene Jami Sibun Rokuno Marboli Ba Jibi Jallo Gorko Mambabe Tunana Kamina Tuma Boke Mbabe Boke Jalube Islamale Modo Salamale Magidam Chubalo Fenata Alata Powadata Ye Chubalo Malata Alata Powadata Cha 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 Machallah cubal nen jungam ñam kon ko moitié cubal wana cubal 100% parce que ay noro wa yaltinde ndiyam ay noro o wana yaltinde wadde wana 100% machallah weli machallah ta handi ay ñalawmo julde tijaniyatu sa enen rewɓe enen tampi inde tawno en ganda ko mbawɗen wallahi en ganda kede aduna ko wirta ɓenna ma en ñamlin ma en mbaɗi hen triyande ma en bonni hen dewli men en mbaɗi hunde fof sababu ñalawma o ewa yimɓe poti andude ñalawma hande ko ñalawma dewal Allah wona so julde ari tan dewli bonne hen wona ɗum umminno julde surto yimɓe suurinoɓe fof curto go jiiɗa partout probléme aji nen hen e sukaɓe rewɓe mbaɗa ko mbawna hol jiiruɗa Tidiane Sarr hande sukaɓe cuwa resede ko ɓuri ko famɗude koye mabɓe tan 50 ujunere janata wallahi taw jinnaɓe ma doole mumen keɓani hay jawdi sin lijjit ko probléme ewa no jiiruɗa ɗum ɗon jiiru ɗum tan ko welani ene hamni nde won noon neɗɗo so tawi ka juulɗo aɗa foti artirde haqqille ma kuufa nde won noon haqqille ko liggorgal jomum hande noon tampeɗe ene keewi ɗum fof e famɗude haqqille par ce que so tawi ganduɗa a habre joom galle ma ñalawma goto a haɓe ganduɗa an kadi an mo resa ko a yihi a woofi Allah taw ko sababu nde ganduɗa ñalawma goto e darani ko ɓuuri hewde ko martumi e nder julde taske hikka ummu jimi ko yimɓeɓe e tampere nde ne ɓurti avant julde nde no yimɓeɓe tampirtini ne ɓurti jonde ala ñaam ala yar ala ko ñalawma ƴeew ñalawma tijjaɗo ñaɗo ande so yimɓe gottima ha kaari yo goto fof lelatoɗano joni enen ñalawma ko ganduɗa ko gam weltinde fittalu mum joni an nde ñalawma haade mum arde tawana an fof a tampi ñalawma mum ponnoɗa weltare ñonɗa joddoɗa e ɓisgu ma joddoɗa kadi ganduɗa e joom galle ma mbaɗa bottare ma mbaɗa tufumeɗe ma belɗo on ñalawma wontoto kada leloɗano gam tampere nde jarani ñalawma ko ñalawma dewal Allah yo yimɓe mbattu haqqillaji ɗum ko mbiyami tan ñalawma ko ñalawma dewal Allah wona ñalawma cagarte kadi wona ñalawma fijirde ko ñalawma noon bellatma mo beltinta sukamma beltina joom galle ma gon beltinira kadi woddide ma kono wona ñalawma cagarte tigi rigui Tidiane Sarr haalma yooɗi feewi Allah kala ka addi addan ɗum solution so wi waɗani addi keyɗi sa wawa ko poɗɗa wadde ko enen tampin koye men Allah tampinani men ha handi konngol e yesma Dieynaba Sow handi rewɓeɓe no keewi ko joni fof ɓe mbiyata ko defante handi rewɓeɓe kala ñootowo ma wi tailleur ma comme jaaho galle nawlo galle esam galle fecilabam so mi yiiɗi ɓe potani ɓurɗem ñamtugal
e potano wadi ni minni be jiidi burtade ne mbay bel non gondigal foti wadi tigi Seydi Dieng machallah yewtere nde waɗi fayida kadi en jarnima nalanke men e dendagal wondiɓe machallah golle ɗe mbaɗi fayida no fewi hande noon ko jamanu gonɗen eɗen gandi enen rewɓe eɗen keewi gueɗe ganduɗa hoore ma en kalata sabu eɗen gandi eɗen keewi affaire uji kono hande ɓurdiral ngal wona tan e rewɓe woni ko partout hande ko jamanu o addiri noon goto fof nani ridda goto gila e ñantule ɗe gila e liggotoɓe goto fof nani daara no fini fof na daara kañum holno ɓurdiri wonde ɗon nde wonno ñaaguiɗo Allah walla ɗum ɗo jiɗɗo firtude o yiiɗa hedde caggal guiƴiraɓe mum yiiɗi tan ko nde fini fof heede yeeso hay goto yiiɗa hedde caggal ko ɗum hande addani en caɗele ɗen ɗon caɗele noon ko ɓuuri hen hewde gaddanten tampere ko worɓe meɗen nde wonno seɗe mbiɗen namɗo ko ganduɗa hoorema aɗa wiya aɗa fonda hoorema e neɗɗo ma fotani joguiɗo million ngaji aɗa wiya aɗa nanda e muɗum comci walla mo gandanɗa hoorema on weybira ɗum mbiya aɗa nanda e muɗum tekkere ɗum ɗon ko ha tampina hoorema aɗa wawi ɓurde taw wona e ɓorniteri Jeynabou wi ko ha hande gonɗen tan e alhaali julde nde tawno debbo walla neɗɗo ko ɓurat ko hono mum sin ɓurto ɓorta ɗum neɗɗo ko ɓurɗat ko neɗɗo saɗa looto a ittata ɗum waddi ɓural wona e gutteji sin gutteji ɓuratno so neɗɗo yalta aduna wiye yo ƴeew wutti ɓurɗo wadde riche wadde hen yaade hen wadde guttuɗe ɗe kala ko jiiɗa ɗo e aduna haaɗa jamanu waylo waylo gonɗen kono so jamanu waylima ettoɗen ñambude ko moƴƴi jaadet hen holko moƴƴi ko pourquoi pas enen rewɓe so worɓe men totti men kalis julde pour gutteji men mbasen yawde nawgas o guitten joɗɗinen banggue ndendinen ha timmu ñotnen ɓe kamɓine wutti e ɓorno saabu kamɓine e goƴaka haydara ko enen tan eɓe goƴa kala keɓe jogui ko enen en mbatna kono goƴaɗom andi aɗa foti woƴede ɗum wona ñam foof neɗɗo in dog tan pour weltindem anni aɗa ƴeew tan ko welma ko ƴeewat so mbatno ƴeewa ko weli ɗum ko mbaɗna ɗum ndendinen ha timma guitta mbaɗna jomum saabu gesto tan ina jooɗi ina weeli hayso ko wutti gandanɗa hoorema saɗani mbaɗen ɗum ko heddi ko ñalawma foof ko ɓennat te kala ñalawma ɓennuɗo artata waddi senen ñamba ñamben ko moƴƴi mbaɗen ko moƴƴi so yawti enen sen lelima en jewtide e jegnoyoji men mbasen hersude mbasen nimsande ɗum nde tawno kala ko waɗa windede iwta sowona ka tuuɓɗo wadde bandiraɓe sehilaɓe ngare ñamben ko moƴƴi Amadou Accel Gueye tumbunam hodduma machallah jaaden
gilane gonda adanelda mbiya yumay bama ko yobe ndesone debo mo njida yewu cawdi ma joni ko debo ma totota ajuji ma joni ko debo ma polita ayejiti yumay bama ko bibe yumane bina kajita ko bibe yumane bina motota ko ndare potani wonde olona satani tetin jinnabe ma ko mbawda tan na wala ko kuri jinnabe ma len yandam ma tetin jinnabe ala yurmi jinnabe ko na wala tan yo jinnabe mum salam alema janiyatu sar gelem sar ko ne gandi to dongal ay wande ko mon jen ko mu jen mun ta datal mi je to jena ba haruna so be ko ne gandi to dongal salam alema machallah weli wadi fayde yurminim kon message kedi yawti waddi enen dew don tan en jetti nene baba ben gaddal men wodede duna enen ñaganobe yo Allah nannuɓe aljanna firdawsi heddiraɓe jinnaɓe men onon ñagana yo Allah rokkuɓe judde balɗe ye ɓe nguura haaɓe kaaɓa nde tawno neɗɗo hol ɓurɗat neɗɗo yummu moƴƴo debbo moƴƴo sa dañi ɗum tan a ɓuuri guiƴen nde tawno mbo ala duwaw jiknade en jiiɗa hayrendude mom ot sahnone lawol waddi duwaw jiknaɗo ina jari faggade ɓewa tumbuɗi wona e marsi ɓurdirat tumbuɗi nen ɓurdir e ceehowo lampa ceehowo ɗumo waddi bandiraɓe sehilaɓe ko weeli yonata ala no mbatten sowona mbaydirene bandiraɓe gaccen kedi bandiraɓe men denduɗen ɓe plateau mbaynidire bandiraɓe sehilaɓe amtuɓe yerde ayaw Piindi TV kala saaha onon jafne nde tawno ko mbimi ko tan woni ko welata kalo welata keɗiɗo te badɗiɗo yanata neɗɗo noon jiɗɗo ɗum tan on timmitat ɗum minen ñaagui on yon timmita men e manque min mankanɗe kala saaha waddi Tidiane Sall eyyi sikki ala ko ummo ko noon toon ganduɗa belton ɗon bandiraɓe kadi mbaynoɗon bandiraɓe ko adi foof oɗon jarla oɗon jaafo enen wonɓe ɗo gondirɓe saabu Allah e nelaɗo mum nde wonnoon gondigal ene muusi gondigal kadi weeɓani ɗum Allah walli en enen ɗen gondiri saabu Allah e nelaɗo mum oɗon jarlo kam oɗon jaafo kam min to banggam kadi mi yerdi mi yaafima en beltanima ɗo noon mawɗo men mawɗo ardi bonnani Abou Samba Diop mo ganduɗa ko gorko moƴƴo gorko julɗo ballo ɓiɓɓe fulɓe no darri ballo kadi kala ɓiɗɗo fullo jiɗɗo wallede Abou Samba Diop vraiment ne weedi ɗum jungo ɗum noon yo Allah junnu balɗe makko ko juuti nde won noon so Allah junni balɗe makko leñol ngol kadi en naftoro kene kadi en jetti ɓeɗo wonɓe caggal ha jamma e ñalawma ene mbaɗira saabu Allah e nelaɗo mum ɓe ganduɗa jiiɗa hay inde mumen kaale ɓen kadi en jettiɓe en beltaniɓe yo Allah hokkuɓe balɗe juutɗe e battane moƴƴe kono noon kadi en beltima ɓeɗo dariɓe ɓeɗo sagataɓe dariɓe caggal meɗen
machallah so tawi ganduɗa en jooɗimi ɗo en dañani ɓeɗo daride caggal men ene pilmu en jamma e ñalawma film o yodata ndeka noon hol wonɓe toon ko Samba Gueye ɓe ganduɗa e ndey Fatou Masila e Mati ko ɓe tigui keɗanan to banggue kaɓirade to vraiment haaɓe tinni darde mabɓe jamma e ñalawma 7 heures ha ganduɗa 19 heures jamma tigui haaɓe ɗo ɓe keppani ɓe kaɓani kala heure mo garduɗa haaɓe gara haaɓe tournement ene wonde e fijirde e jaleɗe e foof eɗen goni ɗo eɗen gondiri saabu Allah ñalal mum en jarloɗe kam jaafuɗe kam onon heɓɓe to banggue kaɓirɗe to on beltanama no fewi ɗum noon ko ɗon tan matno min mbaɗi tigi machallah yewtere nde arti ha ɗo Seydi Dieng machallah ala no mbatten so wona kadi ruttude e teddungal ɓeɗo bandiraɓe meɗen heɗɓe caggal kala e saaha wattuɓe hakkille e Piindi TV no fewi nde wonno Piindi TV ko galle tan ko galle meɗen nde wonno enen fof ndentare hen ko jiiduɓe yumma jiidi baba en ndendi kadi anniya o wadde ñagotoɗen Allah tan ko yo Allah ɓamto Piindi TV ha yettina ɗum to gandanɗa hoorema ɓurna ɗum dendagal téléji kono kadi mi wawa uddude hande yewtere tawa mi yettinani salminago hono kawam bandam mi salmini ɗum e baramata Alpha Kahel debbo mo guiɗi makko baɗɗo yam oɗo wutte itti ɗum guila Paris ha ɗo e Dakar wadde en mbimo o jarama o jarama o jarama en jarnima dendagal bandiraɓe fulɓe Seydi Dieng sa haali wutti mijam yahe Hawa Alsane Lidiaye chéri Seyni Dia ko noon tigui rigui Piindi TV enen gandi so lekki findi wambe so bobo yonti yillo Piindi TV woni code téléji mburo ala tu ƴakkete so wona ga hoto welat ko ɗo e Piindi TV ko pulago tan won ɗo e yidde weltinde pulago kala ko wona pulago ala e Piindi TV gueɗal kono noon enen jaama mo yettani sababu yetta hay Allah jomiraɗo enen jetta Amadou Accel Gueye machallah dimo cuusɗo casɗo neɗɗo moƴƴo sawka haal Allah jiɗɗo pulago kadi aadiyanke ha woni tigui rigui kono bandiraɓe sehilaɓe ñalawma julde somo haali mi yettani Habibi am mi dañat bakkar wadde ya Habibi mi salmini mi yettimam kattude julde Allah e moƴƴude battane saɗa yakede ñagal bandiraɓe sehilaɓe ɗo uddirten yewtere nde ha saaha goɗɗo Santa